daal ñu ngi ko lay xaar ci mara ro mo no ji nous avons fait une proposition moi en 1989 le vodane tan ya ko to ba bedra fa jamma buna ji wero kam faaji dawle kam dinari janno ngere tamme daga go bunaji jamma tayeji wendo ko dikini kettidi galladi jordi bendi ko tan lettuɗi gaynaka campagne dewniɗi kamitine alijannaji rewɓe resoɓe rewɓe bandu men ɗi ngala cakkaji ɗi ngala paɗe ɗoɗi ndeyi koɓe jeeɗoɓe ñalla waala so tawi teŋe jeehi teŋe debbo jeehi tege bandiraɗo debbo jeehi faggadi jeehi faggitadi jaadi hen nayi mbaali hawguji gooleje pini bayeje sukaɓe rewɓe pindi e batal muɗumen ngal mbaaldano lilima e less leɗɗe gaflima ɗaɗi leɗɗe wurnoɓe kedane balgue ɓe ganda jooɗe ɓen hande guiɗi wurtinaɓe hande e balle ummotoɓe leyɗele goɗɗe ne teske hande ɓen ɗon dey wurnoɓe e nema hande gonti wasde kono noon muñe ɗum ɓoyata ko ñalɗi faadu mettu mette cuurel noon dakmitima ɓuuri e bunaji jammari tayeji wendogo kam jeeyi صل على سيدنا محمد وسلم صلى الله تعالى دماري دومو غيني سكتار ورب باري بير بانتيني بابا ندور فرنا ددنيجي غاي بوديجي tabiiji wole de jiwni ma banidi nate ladde Allah jeeren uji mawɗi ɗi kuuni biigi ɗi jabtiima mbiɗa yiino pulla wiyete ndi wori nayi paynori aynaaɓe galel woyta kosam dañe geddo daw Mamadou Moutar haali obostanu combori hamannayno taani no yaltinno ñalɓe ñaaɓi so ndimango haɓɓama jeere waalo yiɗoto ko nayi saɗa yilo nayi dewata koye sawawo sa nani goɓelen curɓelen fof ko seeɗa so heewi wiyete kosam